Winam Production. Daro yebe haala heede jimdi belɗi ngari keɗoɗe Encore de Bab Pullo Uncle come to my man Calce Body my brother Lil Man. Yeah Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Pullo dimo pullo jontaɗo pullo jiiɗaɗo mo Allah waɗe yimɓe kam tour sabu nelaɗo Concorde ba dimam pullam holi kumpaɗo ngari melɗo ngari pari pullo jontaɗo jiɗɗo ma e giɗam fo yo belto hen jiɗɗo ma e giɗam fo yo Allah reen suhran fe holli kayran ka moƴƴo nene Concorde ba ngari pullo hon fulɓe nden Concorde ba 2020 time manque Allah sure wuri ɓuura to mbaɗa wonde mi yiɗi ma mi yiɗani mama ko wone ɓerde Concorde ba pullo ba pajo ko golle Concorde ba Concorde ba Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Concorde ba Jalalo ba Kal cuusto wiye pullo Concorde ba ko cuusɗo kal dokko wiye pullo Concorde ba ko dokko Concorde ba ko dimo kalise kangi dimo min dari e min yimo e min pobba e min diwo kal pullo kewɗo needi jontaɗo jankinide ko pullo bawɗo aadi mi mankinani kal pullo Mauritanie Sénégal Gambie Mali Guinée Tchad Burkina Nigeria pullo fo Concorde ba 2020 inde mane yinnite weltinde welnande inde mane siftere rewɓeɓe worɓeɓe sukaɓe mawɓeɓe game soɗon mbawi diwe soɗon mbawi Concorde ba 2020 Concorde ba 2000 Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Concorde ba 2020 Concorde ba 2020 Injul mood Daweden mood Wuri mood Concorde ba 2000 Yo Concorde ba Is be my brother Umar Coulibaly Aman Ndiaye Lil Jara Ziggy Mama Africa Alex Signan Abdou Corsinaɗo Daro yebe haala heɗe